Guinée Matin TV, mais nous assalamu alaikum. Tout le monde a une émission islamique de Haray Hande qui est wondi Oustaz Ramadan Ba. Et nous avons un tinte de rikon et Hadjo. Haray Oustaz Ramadan Ba, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Nam Haray wana nomi yewtirion ko udutugol galden taldo e yewtay fi Hadjo Hande. Non. Aray do ngandi Guinée be kadi no do yawde fi hajungu. Non. Aray sifane men fi o haj. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa sallim. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Aray hajungu ko tugalal jobal islamo ko ngal don woni tugalal sakiti ngal e tugalal islam de. Wobbe goy ko tugalal naya bangal. On ala kullin haray ko jiangal do et tugal joy et tugal islam nek si tawi hawri hajjungum ngu hewti haray alla no landi kala mardo fere hajjugol yo hajjuy ko dun alla wi ta alquran ko dun kada ter makko ko dun kada nira rasul sallam be yamiri julbe men kala hebru fere hajjugol yo yaw hajjuya jonnon haray hajjungum den andi ko lamungu wonata yeso ha julbe bembe hajjuya kala be alla muyani hajju gongol wono ka menga are ko lamungu wonata yeso on tigi ya are na yon tigi iman hore mum hella ka menga jonno haray ko adi ko son tigi windike ka ka legislamik ko windike fi hajju gongol are ko eto anda ko hondu wado yete ton are lan andi adio ben hibe muudu bay lan andi are ligi islamik ko are be kippi fi famingol wombe fcna de ben ko hondu be hani wado yede ko non kadi agence din kadi are be kippi fi dum jonno are do ko hondu waddi hajjo yo won ko waddi hajjo won ko andina gongol andina gol dum don ko wado yeta kon on ti kadi ndarta cellal makko ngal wato ya kalabtani har koore sobe on dara tarta cellal makko ngal on da tension makko on da diabete no ton kala on da docteur men be andi ko be dumano ton waranta mo sey mo wonde nawnare o nyawndo sey walda nawnare alhamdulillah ko non kadi o tappa njoba on fi kala so yobi haray wonugol tongol hare fo ko ligue islamique on charge to fi modou wonugol makko gol tong e mbudi ko yobi do kon kono e mo way dakude seeda ko yobo ton stay mo yahude hare o dakka kadi chonchu seeda wono complot di de matatoy o yaada mu na dakugo valise wi ma sa ku wi wala ton pi o complot di de matoy e pi hoy konti golliti takoy oda koy ka sa kunton on say o ya dun no fola andi arabe yeta ma on say heuti ka o yata on say o ya ko ka ligue islamique da de ngandi won ko bagete ka centre islamique ko non bagete bake on say stawi on ti heuto yi ton haray ko waddi mo wadu gol bay enen sen enen ko madina ji porto de sen jippi ke ton haray ko buri hewde kon ko natirten ko umra on say si on tigi hewti kamika do do no ko kawete kamika on tigi yaay don o loto longal so loti ke longal on say o watto iram jini dun ko yo haddo serviette go on say o ya serviette o wanom worbe be amma suddi be men non ko cionti ko be wono watta de kon ko non ko be wattoto on say so be yibe wadon be seno makka hara ko umra on be natiri ya be wada umra on dum ko wanga gol ka sudu kaaba yawgol hakkune safa e marwa on say se be wadi dum non haray be gayni umra on on say be itta worbe be itta serviette watto non chonchi nyoade de be wona don ha nyande jetati ha nyande jetati donki be fokkita mina on say be hotia mina jemma ma be der nyalo ma be hotia mina so be hotia mina be wona don ha bimbi be yaha arafa
ñande jeena yon hare ko nen ñande buri hittude e ñalaade de beuna toton dem fu parce que hajju gon ko tigiti ko nen ñande ñande jeena ñande jeena ba ñalaado maaki al hajju arafa e wona don e der ngal don ñallal be daro don ñallal ngal fu be nawi gol hare ko be daro ka koyde mabbe tum hare be jotto der dum hare be waday torare jalla be julay be jangay qur'an hein ko non be wala kadi zikruji buy hare ko dum don be hani wadde don ha nange mutel hara be wonal don e yewtereji wargol mojo boy wona e yewtere hoy aduna be terto dum few hein be wonu e ko nabi be kon da ki no bi ki ngan kon da no dum non fo ara yo be terto dum don be wonu e ko nabi be kon ten fini den nyande on sey stay nange mutoy be wadon be yaha Muzdalifa so be oti Muzdalifa on sey be juula don futro e geje juula de mawnde no don hein na fo wata hayo de ka juula ton ko non nokko nanu yaaji ha fo wa hegude don on sey be juula don futro e geje so be gayni juulude be walo don kayasi don ko don be walata don don ha bimbi stay weti be stay kasubaka be jula subaka on stay hinti ke tumbe immo be nokka be jetta kaaju ko be bugoy to ko ka jamaraaji on stay be weti ko be yabe ka jamaraaji ko takko don kali on stay be bugo ko bugura ko doy hore leedi ci be gayni bugade on stay be be stay be dole no wodi be ya makka be wangoyo on stay be arta mina stay dole ala be arta mina be foto de nyande hein si be artimina don be fembo worbe be hein son na ben be tada seeda e sukuru mabbe no seeda ni on say worbe ben itta hein serviette ni barta chonchi ni wadi di hein on say be si bimbi na nyande nyande sapo go on say be ya be wango ko sudu kaba be artimina on say der dem balle tati be wonata don hein nyande o be ya be hein bugoyo on yande o be yabe bugoyo jamaraaji di ci balle tati den timmi nyande sappo e tati on say dem be hota makka ci hoti makka hare hajju ngul lanni hala joni ko heddani be ko nyande be hotata be yabe wangoyo wangande sakitinde de ci be wangike on say be arab jetta sa ku mabbe ma wali zuba be ya kay report be arta hare ko hajju ngunni na jonno haray e fi ene wonbe gaabe e kon oti wadata ma kon o warrata e beru e ko hajjungum e ko happado e fi nyentingol wonbe hajjube haray enen ga ko adi ko onti ko anniyo layya gongol onti adiyo layyoto sey mo mari fere mu sey onti nanni layya gongol fi yo nyenting wombe tombe o anda ko nyalande honde wonata go donki si o andi ko nyalande honde wonata go si tay mo anni laya gongol gilande nyande hara o kwa faki o fembaki o itali peda o itali lebi ko wono itude bandu makko no gila nyande go ha sapoto hara o itali impiji do woni go de mundu o hora dem balde jeenay don gila nyande go ha nyande jeenay donki non kadi ko goddo si o waawali o hora beta nyallal jeena bi wangal nyande arafa nyande hajju ko ben dari arafa kambe ton be horata goy kambe ton horgol harmani be kono si onti ala ton ara onti no waawi horde na fari la ko sunna ko fi nyantigol wombe tombe on say nyande sapon and ko nyande julde onti ya julu ya idion hein kadi o layo na haray o nyentini wombe tombe e layya gongol wari nafore moja parce que ala golle wala e alla nyande julde buri layya gongol na hein disan haray ko dum ido piji onti wawata wadde fi nyentingol wombe ben ka makaton kadi ko andintinden ido lebbi ko lebbi di baraje boto mo moja saboru donki ndundu won e mudo e donki e jombente e rajibi ko lebbi hurumji dinni dido hay jihadi wartake e maggi na on tigi ko yo rento e kala ko wiyete gere on tigi do burta moddude
o mo ina berne ma koné o wona ne o mojo hein e ha ka mojo ki wata hawdido o rento e wadugol ko boni naam hara ko do dina ka wiye awatu hara no e hajjunke be bay sibe gayni hajjude be hewtay ka men do e hara ko no jabbortem be e hara yi jabbagol hajji yanko be hara na ko metti fi hara yi no wodi piji go ko himbe woni wadde ko tawata alaka hajjuto ono ono hara do wamo wado cortège ya ka aéroport rendo mo na do goto may be dido yaw ya na do goto pet yaw yana hajji yanke jom alaka sudu hara hajji yanko be hani wattandila be rento e yina gol ma wado gol ko harmi si on tigi wi ka hajju rento wado gol ko harmi hein wono hon dum hewta to ngar bo wona e salmo ni go rewbe janande non haray haray no haray non non harmi no kunde kanu de no no labaka ma wada cortesi ma wa inno ko nyogol sobiji ma inna ko hirsugol no yuti hajju no poko piji di sawata hajju ngum landaki dum haray men rento e dum bay ko sattinangol yimbe tunno dum di piji wombe gaben kadi si yudo hajjo on ari wata wi wonde ma ko matum on nelde so neldi ma alhamdulillah on nelda le mata siti na na yudo hajjo on kadi na yo wi kan kadi ba yo wi hajjo hari ko ma wona mane goddum ay no go ana no wi na wonde ba mi hal do yura gol mo sido ba bi mara ko na bara dama namo dum ko dum no dum ko dum ko do ba sama kala non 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 windaki naam sahibi ko laba na on tigi alhamdulillah ay fara ko na ba namo dum na farilla naam na farilla no on yibe be waccu bodu gol piji sartina gol yimbe be sala do yimbe aro ba o membe be piji go aro ton sartende di tawana ko sharina tawa satanay be wawa stay har ko farilla ko no tawa dum non haday be wadu gol wadugol dewangal naam bay dira piti no habibe tawa ne dum non tawa ala ton donc haray dum non e julbe ben julbe ben fo yobe watta ina dum be eto e imbe wada ko sharina ko wada ko tawata ko e ko dum do l'islam wi ko l'islam ko tawata l'islam wol haray be sartinali dum be wada dum wasta ko farida naam naam haray fi yawgol gol ka hajju haray e comme ndo ko buri kon on tawaye haray suka be hin wakkili na bugol e mawbe mumbe kambe be habito haray ko dum e moddere woni e won ma wonani e hajjum kejo se hajju makko jabaama ko wiya si te yanga hebi moy ko an yata hajjugol go na mawdo maw na ko an yata hajjugo mawdo ma on kanko hebali moy Allah landito sako an non hebudo moy on Allah landito to sa hajjari na si tay no moy on no yaji to wa yadude kono ko adi konko hani yawde hajjungu ko hebudo moy on wiu gol mi no nabude goddo go hayso ko baba en mama ko yummama tawa nga yahari ko paljol ko anta o atto yawde si tawi moyen ala fi yon yaadu si tawi moyen wodo yaade si tawi moyen ala ko berma antum ko hebi moyen ko anta o yaata on sai sa hebo yibito e non na babe non e kadi nennugol hajjungo ko ella fi yon no parce que piji no wawi arde piji tati no wawi arde gogo mbudi no wawi lande perda fi ma didi da mbudi no wawi lutude donc no nauna awa tande kadi yade ma tati no wawi ma maide maya to wa hajjal ne la do no ma ki stay ha bi moyen hajjal sta fala mai ko al yahuda ma nasara harena do juldo mai ko wal suka ben hani watta ngolila moja yugol do hebugol do moyen tanu darna dumanno yaada tawa hajjali hare dum ko ella janono ella mola nado so no kala suka ben yetete dum kono buyi jabay go alhamdulillah joni suka be buyi no yawde kono no wodi wabbe gobe jabata fi wabbe gon wadi gabe mum ko mawdo tun hajjata
ko yawgol tan woni suka ko buri moƴude parce que ton don watta dewal ngal no duirano est yawri ma en duubi to wi ha no ton pijgon tombe wata wadde pijgon tombe wata ko sa yi ko suka kayay to ton fop ayay sa problème anya may ko fala da ayay yawde aselli haare ko non hajjum buri newade wono wobbe go karere ko somi ton haa ko yigon no wadde ko bon naam ko bay non wadde ko boni anniya ki accitu gol wadugo ko boni ko donc yaata haaju ko tuma accitu wadugo ko boni ko naw yi accitu wadugo ko boni tandi sa naw ye tandi si si tay an naw ye ma dene rigata ko ka no wirte non donc ma suka no maya na mortu maya hay bobo no maya donc aray yo be watan yila suka ben taw be hebi moyen be faama dum no be faamu na hein be ya be hajjuya hala be nen nali on tigi anda ko warata yeso na yo no haray bay oti nafamu on yawgo gol ka hajju haray do holli ronno mawdo yahay suka yahay jono kon woni nafamu on si oti wakiliki woni ha yehi kon hebata e mum si tay hajju njabam si tay onti yahay ka hajju ko konela do maaki kon si hajju ma on jabama amaranjo distan aljanna wo hajju jabado maranjo disi wona aljanna kon hay goto anda sai jabama ka hay goto anda ko wali on tigi si yahi ko yaw taw tawa do yawdi taw ko tubu wato taw o ya tawa ko neddo tawhid ta wooti ndini Allah ta walda shirku fous fous walda shirku go o ya o wada ko hana wadede kon wakido o munyo moja hein ona ya fotodo hein kala ko wada harawinalo yoto lo yottaaki haro onal tikko onal sietino hein do hajjay mo yeno haray no tangina inshallah Allah jabanemo hajjugo haray njoddi makko bondi mawnude ndin ko dum do o maran njoddi si wona aljanna kadi nokku gobe maaki si neddo hajji hajju makko jabama o waayi wa nyande yumma makko jibinimo neddo nyando jibina haram mari bakkatu haro mara bakkatu izan haray ko nafore hajju gondi haray ustaz ramadan en hewti ko hombeten don o emission men do haray ko hundum wodi ko yewton hande jamaa on ko hombirten do kon e ko yowndiri kon e o haaji ko hombirten kon do ko yeta gol musibe men ben nendra be men babira men fokitube hajju haray ko yobe ko diari be holor Allah haray ko jihadi be fokiti e de mundum haray ko be wonu yimbe munyotobe do yimbe munyotobe yafotobe haray ka hajju ton haray yimbe no wawi fotude tawa e ko be yidi kon no serti e misal an ko jamuru ma wonoda an dum climatisé e confort da mar douche inter hein pi di fop no ka sa to do regli jono yaado ndoka sa kon dido wono dido no fandi ha wono be dido ma kon tato ma kon jo e chambre jonno ko wela e ma kon na ngela ta oda oda no gasa hein kanko ne mo dano ko yidi hara ampul hubbi oda kanko ne mo danta ampul no hein no nyifi hein oda hein ko sonko wadi wo hatta oda no oda hay ko pore on wadi kle o fine andi faale di moni serti jono on ka fi chambre ma munyo dere si tawi munyal ala ko no wondir don ma ma don climo chambre ki di fop ton no climatisa yoni wobbe go deja ga ko dum ko clim tum wobbe go yida on ka fi chambre climo ko goto chambre on ko goto kon no gerdo to munyal munyal min tigi bi da min tigiri kon alhamdulillah be wondo no be day be teddi dimi moja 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 non donc on tigi ko munyo ko no e kambe kadi piji go ko dubanato donc aray ko tortembe ko munyal ko be munyo hein be ya fondira ka juton ko Allah wi nan kom
jonti anike ha jungo rendalala wala rafasa wala fusuka wala jidala firaj rendalala hein hay sa wonto be nguma on yidata de on yidata de si tay to on horminani ha jungo on yidata de na on yidata on aray ko ka kalelanda mi fala yude on ya photo konon kadi fasi ka ko ala yaltu gole doftare ala hein yogol ka hajudon ta julata ya ta ka julula ta no yor ko dal go tuma no ma ko nyogol himbe ba hein yendu gol himbe are non are ko wule kando yeddon diral kadi ala ton yeddon ni hat kaya andi jikku ji duudi de mari ga ko tawata ara jikku ko ara moja are dun ko en accu dun ka report do ko en accu dun do ka report do hein ko son ko dun ho wa e he ko non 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 ko julbe tun taweten ton dimmobe me haray enen ko en eto e waden needi dun non kadi ko haray no moddade leedi mendi parce que nama ah e babe ginen be beno nayi e babe no mari needi e babe ko no munni haray mo jane ka ko no sina e o gine ha dun on data ko dun dun ko sonko dun e dum atun haray mo ya haray mo ina leedi mendi ka dun kadi wala donc haray dem tori fo ko wadu needi wala munyal suka be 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 wallito mawbe be suka be wallito mawbe la andi go dum wadai haray sento ben kadi be wona bawo guide be be haray li gom alhamdulillah be wakilike joni ko himbe seeda be ni guide jo goto ha dum noko ne labande e don be jento guide be ben ko yettoto be kon ben netora kongu di mabbe din kon be yeti be wo kambe haddi ay kambe girbe be be andi ton be nana hala kan be andi ko watte kon ko watta ke kon be wona bawo dum si be wadi dum do haddi ngu yare no mudde non hare ko do darto den en toroto Allah yo Allah newnan fokkitu be ben fo be seno e jang o newnana be be hajja e hore jang o jabana be hajjungu o artira be kadi kamen do e jang haray be hajjal ben kadi Allah newnano be kadi hitana ron den kambe kadi be hajjoya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh haray jama wonbe darde men gine matin tv ko do wonde hombude o emission men do hadi e koenen e oustaz ramadan ba wonno ko woni yewtudude ko yowondiri kon e hajjo haray si muyo muyi en tintidaydo kadi e sayi jaraydigo e emission go wassalam.